الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب يسر وعين يا كريم. قال الله سبحانه وتعالى: وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين. جمرا ولي رآيك حال ملائكة عنده أمرنا الأم سجدا النبي آدم عليه السلام. وقال المفسر رحمه الله: إلى هذا الخطاب كان مع الملائكة الذين كانوا سكان الأرض، والأصح أنه خطاب مع جميع الملائكة بدليل قوله تعالى: فسجد الملائكة كلهم أجمعون إلا إبليس. تفسيره به رأى: وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم. يوم رأى به النبي محمد صلى الله عليه وسلم ولو وقت من بين ملائكة سجدني النبي آدم عليه السلام. تفسيره به كونغول در كونغو دي تفسيره به كانجو أبرني به قيلة وي آما ولوين ندرو لاتني الله سنيدو ولواني ملائكة إن ونو بدو لدي ملائكة إن ونور دمودم أسما لأنه أتودي ملائكة إن الله تجنو لاتنو سكان الأرض. كانجو بيدو كونغول تفسيره به وفرن بيو be Allah senido wolwani do dum malaika en latinobe wonnobe herleddi. nen o lori o wi ko ngol burgol sahaba kam malaika en fufu on Allah senido wolwani dum wolwinde hawtade malaika en fufu dalila man ko ngol Allah o wi fasajada al malaikatu kulluhum ajma'una illa iblis. ngam o akani dum be kulluhum be ajma'un malaika en be sujidani wato annabi adama badawmira umri be fu mabbe o wi kulluhum o wi ajma'un. kanju wadi o wi asah kanju o wi buri sahago ngam saraha her aya wi go kulluhum ajma'un dum hertoraka wato ande dum malaika en be lesdi tan. den o wiata fasajadu jamira o wi malaika en gonde o umri dum be sujidi wato ande rattabnugo febe wanni do holli en malaika en huwobe ko Allah umri e lutata Allah her ko jamira o umri be sifa mabbe non wari ha alqur'ani kambe be wunnan ko jamira o umri fasajadu be sujidi yani al malaika en gonde Allah senido tagi annabi adama umri be sujidana dum be fu be sujidi. علماء التفسير والتأويل واختلفوا في كيفية السجود هذا واتو عند تفسيره بالقرآن لوري بي نوي سجدير من بسجدني النبي آدم نوي دون واي قام الله وني سجدان تيرو كانجو تفسيره من وي. وفي هذا السجود قولان أصحهما أنه كان لآدم عليه السلام على الحقيقة ولم يكن فيه وطء الجبهة على الأرض وإنما هو الانحناء وكان سجود تحية وتعظيم لا سجود عبادة كسجود إخوة يوسف له في قوله وخروا له سجدا. فلما جاء الإسلام أبطل ذلك بالسلام. واتو كان تفسيره yimɓe andal tafsiroɓe alqur'ani wodani ɓe konguɗi ɗiɗi ha tafsiru fasajadu kanjum o wiye fi hasa sujudi e susdere nde malaika en susdani annabi adama ɗum wodani modiɓɓe konguɗi ɗiɗi ɓurgol sahago konguɗi man kam susdere man ɓe susdani annabi adama bana zahiri alqur'ani wiɗo wato annahu kana li adama ala alhaqiqa ɗum lattani susdere man annabi adama dow konngol wato ande haqiqa tabiti ɗum lattaki yo sujudaki man ɗo wallinago tinde her leddi ba sujudango Allah kanjum o wi walam yakun fihi waɗul jabhati ala al ardi ɗum lattaki liɓago tintinol wato dow leddi banno sujudanante Allah innama huwa al inhina ɗum lesnanago mo ɗum naynago ɗum sujudere wato hande nde kofgol e teddingo wa kana sujuda tahiyatin wa ta'zim ɗum laatake ɗum sujudere wato kofgol e teddingo na ɗum sujudere nde ibada wala deweteɗo se Allah
ɗum wayi wato banno no derɗiraɓe annabi yusuf nde ɓe keftino derɗirawo maɓɓe wato ɓe jawmirawo wi wa kharru lahu sujada ka sujudi ba sujudere ihwati yusuf derɗiraɓe annabi yusuf alayhi salam lahuɗo mako nde ɓe keftinimo her misra qissa man tan mi wargo her suratu yusuf wa kharru lahu sujada ɓe suuwi ɓe sujudanimo susdere nde teddingo ɓe hofnugo on nande ibada wala deweteɗo se allah falamma jaa al islam nde dina islam a wari wonɗi wato hande haɗi ɗum kanjum fo abtala dalika bisalam wato islam haɗi ɗum waylitiri ɗum bisalami be silminago goɗɗo sujudanta goɗɗo her islama kanjum o wi falamma jaa al islam wakkati nde islama dina islam a wari abtala dalika naynago man fo islama haɗi abtala dalika wato haɗi bolwa ɗum ɗum bisalami waylitiri ɗum bisalami be hofnugo julɗo allah kam to o tawi julɗo o wiya assalamu aleykum assalamu aleykum woni kofgol julɗo har julɗo kanjum wato hande islama naski dinaji a artunoɗi ɗum lattake ɗum ɗon no waɗe daga jaman annabi adama ha wato hande en gi ha wato yusufu abanu israil nden nden wato jawmirawo seniɗo naskiri ɗum be wato السلام بسلم ناغور الإسلام وفي سجود الملائكة لآدم معنا تعالى الله هر سجد واتو عند ملائكة إن سجدني النبي آدم دو دون واتو هرمانا من دو تنغو الله on هر جو مرا عمري وين بني دوم وفي سجود الملائكة لآدم معنا الطاعة لله تعالى والامتثال لأمره her sujudere nde malaika en sujudani annabi adama ɗum woodi nufay wato ɗo tan ki jawmirawo e daranago umrore maako kanko umri ɓe usjudu ɓe sujidi ɗum allah ɓe ɗowtani kanko ɓe ndewi ɗum wiyete konngol arandewol nder konnguɗi ɗiɗi wal qawlu thani anna adama kana kal qibla wa kana sujudu lillahi taala kama ju'ilat il ka'batu qiblatan lis-salah was-salatu lillahi taala ɗon bo ɗum konngol ɗiɗaɓol o wi konngol ɗiɗaɓol annabi adama alayhi salam o laatake bana qibla husitorde rewki allah o wi ɗum latti wato hande susdera kam lattani jawmirawo ɓangiɗo bana jawmirawo waɗi suudu kaaba ɗum ɗum husitorde juuloɓe o wi kama ju'ilatil kaaba bana kaaba waɗama qibla tan ɗum qibla lissalati her julde na ɗum kaaba julante allah julante nden jawmirawo seniɗo waɗi kaaba toon husitete e noon o waɗi malaika en bo ɓe sujdanamo o waɗi ɓe kusita her annabojo mako adama alayhi salam wassalatu alhaal julde kam lillahi allah seniɗo julante taala ɓangiɗo nden husitorde ɓe her kaaba e non noon sujudere malaika en bo her annabi adama allah seniɗo ɓe ndewi ɓe sujdani nden wato allah waɗi husitorde maɓɓe har annabojo mo adama alayhi salam ɗum bo ɗum konngol ɗiɗaɓol wa fi hadihi l aya dalilun li masabi ahli sunna fi tafdili l anbiyai ala l malaika tafsir o men wi her aya kaɗo ɗo ɗum woodi hujja woodi dalila har yimɓe sunna wato yimɓe sunna gam yimɓeji woodi firqaji tokkiɓe annabijo mouhammadou sallllahu alayhi wa sallam woni dow ko o woni dow muɗum kamɓe wiyete ahlu sunna ɗum wodani yimɓe sunna dalila her ɓurnugo annabo en malaika en wato hande masala man luraka her yimɓe andal malaika en ɓuran fadlu a allah na ko bo annabo en ɓuran wato ɓurna modi ɓe ɓe mbaɗi tawaɓɓufu dartake her majum wato hande ha aya ɗo o wi woodi hujja wato her ɓurnugo annabo en dow malaika en har hujja man o hoosi ɗo her allah seniɗo waɗi malaika en sujudana annabojo ɗum ɗo wato o hooyi ɗon lakin indal ulamai jawlatun wa sawlat woɓɓe feere waɗi tawaɓɓufu her majum irin masalaji man wato modi ɓe ɗon ndentina her man wato waɗgo tawaɓɓufu ɓuran her majum en andi her ɓiɓɓe adama annabijo mouhammadou sallllahu alayhi wa sallam ɓurnaɗo tagle ɗon ɗon to malaika en bo la yasuna allaha ma amarahum wa yafaluna ma yumarun malaika en bo na wato lutoɓe ko allah seniɗo wato ko jawmirawo umri ɓe kuwata wato nangtugo ɗemgal muɗum her majum modi ɓe oɓe kan mbi ɓuuri nden jawmirawo wi fa sajadu illa iblis malaika en ɓe fuu ɓe sujidi sey iblisa hel sali oɗon no nder malaika en summiya bihi li anna iblisa min rahmatillahi a yeis wato iblisa innama iblisa ɗo ɓe mbiyar arabiya o taynama gikkere hinnaye allah wato kanjum mana iblis taynaɗo gikke tayɗo gikkere hinnaye allah inde ma ko lattino yeeso nden azazil ɓe mbiyannomo ɓe lunga suryaniya hakaza abbara al mufassir rahimahullah wa kana ismuhu azazil bi suryaniya
وبالعربية الحارث واتو بعربية بمعنى عزازيل من ويتي حارث ني عندما كونو ودو وندينو بملائكة ان ارتير عندل الله وكيفيرو دي ويتي در هنا يا الله دي الله سنيدو عمري ملائكة ان سجدا وحديتي وصلي سجدا كانكو إبليس فلما عصى غير اسمه دي يدي جومرا الله ويلي عندما كو ويلي تندي ورتند إبليس تايدو جيكير هنا يا الله فسمي إبليس وإنما إبليس تاينجل جيكي وغير السورة سورة ماكو واتو ويلي تانيدنا بن سورة ماكو ورينو الله سنيدو ويلي تي عند ماكو سورة ماكو قال ابن عباس كان إبليس من الملائكة ابن عباس رضي الله عنهما ببفاء النبي صلى الله عليه وسلم ترجمان القرآن النبي جدو أني مفهمه يندقو القرآن سبب ما جموري حديثه النبي صلى الله عليه وسلم يننغا den o ho indiyam o baddinani annabijo tartorde de annabijo lori tawi ndiyam ɓadi ɗum nde hoyi ɗam nangdiri ƴami yimɓe moyjo baddinani ɗum ndiyam ɗam ɓe mbiya to abdoullah ibnu abbas wato aljazau min jinsil amal annabijo do animo faamu nde allah seniɗo riski mo faamu allah seniɗo do annabijo sallllahu alayhi wa sallam do animo allahuma faqihu fi ddini wa allimu tawil o laatake habran li hadihi l umma modibbojo wato hande hoorejo her ummatore nde jawmirawo seniɗo barkiɗen her jurriya abdoullah ibnu abbas en andi kamɓe on mulukul muslimina bada bani umayya ibnu abbas radiallahu anhu kanko wi haɗo wato iblisa lattake min al malaika iblis lattake min al malaika wigo noon ɗo kanjum ɓe mbiyata to sahabojo wi hunde nde ijtihadu o layar muɗum ɗum hokkete humul hadis il marfu'i wato ɗum ɗo banɗum hadise ol wato raf'angol ha annabijo andugo mako iblisa ɗum malaikajo ɗo ijtihadu heɓtatako se to hoyi ɗum her wato hande har annabijo o wiya iblisa o nder malaika en o lattino bi dalili ɓe dalila annahu stasnahu allah seniɗo ittitinimo nder malaika en oɗo ya al mustasna min jinsil mustasna minhu istasnahu minhum allah ittitinimo nder maɓɓe nde o wino usjudu li adama nden o wi illa iblisa wato famnimo iblisa o wato her malaika en wonno konngol gongol wi innahu min al jinni wato innahu min al jinni li annahu khuliqa min an nar konngol gongol wi iblisa o na o malaika na nder malaika en kanko o nder jinni o woni ngam o tagrama yiite wal malaikatu khuliqu min an nur malaika en bo allah tagri ɗum annora wali annahu aslul jin ngam wato hande wiyete iblisa o wiyete asli jinnaji kama anna adama aslul insi bana annabi adama bo o laati kanko on aran ɓiɓɓe adama aran wato goɗɗo al insu wato hande ɓe aral insu fu kanko wiyete adama woni abul insi wal awwalu asah nden o wi konngol arandewol ɗo ɓuuri sahagol ngol ibnu abbas bingol wato hande بينقول واتو عند إبليس أو من الملائكة أصح كوالي وفي لأن الخطاب كان مع الملائكة فهو داخل فيهم ثم استثناه منهم o wi konngol arande wol ɓuri sahago ngam wolwinde nde allah wolwani malaika en usjuduɗo ɗum lattake wata awtade malaika en o wolwanayi jinsi goɗɗum feere kanjum waɗi iblisa natoto her maɓɓe ndeni jawmirawo iccitinimo felimo her majum oɗo nder wolwanaɓe nden summa stasnahu minhum jawmirawo ittitinimo nder maɓɓe holli en kana min al malaika ala qawli ibni abbas radiallahu anhuma aba iblisa el cali iblisa sali sujdago go o haɗiti imtana min assujudi falam yasjud wato o haɗiti sujdago go o sujidayi bimana o mawnitori umrore allah o sali wato salɗo umrore allah ɗum keferaku wastakbara o mawniti ayta kabbara wa ta'azzamani sujudi li adam o mawniti o yi hoore mako o mawɗo o ɓuuri sujdango annabi adam wato asli wato hande ko halkata ɓi adama fo mawnitare ɗum gikkuji sayɗanu to ɓi adama yi gikku mawnitare ɗo nder nafsu muɗum ɓortongu ngam ɗum gikku seyɗan o haɗiti umrore allah go o mawniti o yi o ɓuran annabi adama anno jawmirawo wolwir surawol gongol ha o wi ana hayrun min khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tinin o wi wato wayyo o ɓuran wato annabi adama o laari o tagraɗo yiite annabi adama tagraɗo lofre nden wato hande o numi noon woni woni o ɓural allah seniɗo woni ɓurnowo bo wato fi wato ha surawol arafi jawmirawo woli ɗum toon ɗum tammi wargo en andima wato hande to laari tawan wato hande lopre kam to laari er ɗabi'a muɗum tema ɓuran yiite ngam ɗabi'a yiite kam wato taysh wato hande ɗum wirwago be hortaki wato leddi bo ɗabi'a mum rasana de'ago a halfina leddi wabbere hoore hokke sammere a halfina leddi wato hande bildiɗe hoore hokke leggal dibinewal nden yiite bo ko a waɗi her muɗum fu nge nattina ɗum ɗum ɗo wato a baraka gonɗum her leddi go wala her maage nden ma tanazzulan ma'ahu fil jadal
ande to wi wato jaɓanan moggu to o wi dow andal jadal ma tawan ngam teddugo asli watta wato ɓiɗɗo fu tedda wato ngam lattake baba lattake tilimɗo waɗata ɓinguel latta tilimɗo wato kama qala shairul arabi ija iftakharta bi aba'in lahum sharafun qulna saddakta walakin bi sama waladu to ni a jukorake saroji maɗa ɓi wayne haɗi a laata ɓi wayne man wato ɓe mbiyata fa sharrul alamina dawu khumulin ija fakhartahum zakarul jududa wato ɗum woni wato ande ɗum ɗo ɗum hissatu cheytan wato jawmirawo umrimo wato ande o sali o mawniti wa kana min alkafirin o lattake nder heferɓere andal allah andal azal jawmirawo wato ande wirni en hunde wiyetende azal oɗo andi wattam hunde fo kanko waɗi hunde fou oɗo andi sayɗanu nawoɗo tanowo allah o lattoto nder heferɓe o kanjum o wi wa kana o lattake daga ella azal ma min alkafirina nder hufriɓe ay fi ilmillahi taala her andal allah ɓangiɗo fa innahu wajaba lahu nnar wato kanjum woni wajibanimo yiite lisabi ilmillahi taala bi shaqawati ngam artugo wato hande andal allah seniɗo ɓangiɗo wato allah seniɗo ɗo andi bi shaqawati laskugo hoore mako shaqawaku mako mettugo hoore mako natugo yiite allah seniɗo andi noon woni wattan mako kanjum o timmidi noon ثم أشار المصنف أو المفسر رحمه الله بحرف الميم كما سبق أن ذكرناه في العام الماضي أن الميم يدل على حديث مسلم wadde abil hajjaj muslim wato kanjum o sapirta be mim ɗo waddi hadise on ngol imama muslim wurtini ha jami'ire muɗum an abi hurayra qala qala rasulullahi sallllahu alayhi wa sallam ida qara ibnu adama sajda fa sajada atazala ash-shaytanu yabki yaqulu ya waylah وفي رواية يا ويلتا أمر ابن آدم بالسجود فسجد فله الجنة وأمرت بالسجود فعصيت فلي النار هكذا أخرج إمام مسلم في جامعه إمام مسلم ورتني حديث يقول دولة أبو هريرة النبي صلى الله عليه وسلم وي تني بي آدم جنگي القرآن هرنكور سجدير القرآن دمري سجدير سبو إجوي هارتو أندر رودو ماجه أي مين دلوري ودي سجدان بسبو إغو كان جمدون تبي آدم جنگي واتو أندر نكور سجدير den o yaali er sujudere ɗo ɗum sunna o sujida kanjum o wi to wi adama jangi sujudere sujidi seyɗanu e luncito daytomo woya nden wiya woya bone muɗum ƴonita bone muɗum yari bone ya wayla hari waya feere bo ya waylata ngel ƴona wato ngel wiya ngel yari bone wato hande kanjum o wiya waylata wato ngel wiya banni hawol saktu on wato ngel wiya ɓi adama umrama sujudere jaɓi sujidi wato wodani ɗum aljanna nato hen aljanna kangel bo ngel wiya ngel umrama sujudere ngel yeddi allah ngel sali wodani ngel yiite wasnirruman nafata ɓawo jawmirawo riwi ngel her hinna e muɗum wato wasnirrum ngel wiɗo na wasnirrumo tuubu wato ɗum woka ɗum du nafata ngam jawmirawo hiiti wato sagawa magel o wi kanjum o wi wato fa asaytu faliyan nar seeɗan wiya banni wato jawmirawo umri ɗum sujudere nden luuti jawmirawo sali sujudugo wodani ɗum yiite qawluhu azza wa jal وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين قال الله سبحانه وتعالى وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة jawmirawo seniɗo wato wiyata annabi adama min mbi ya adamu uskun wonu an ɓe kore maɗa fo er aljanna kore ma ko wiyete hawwa wa qulna ya adamu uskun anta wa zawjuka aljanna jawmirawo wi min mbi ya adamu alayhi salam jooɗa an ɓe kore maɗa fo aljanna ittahisa ma awan wa manzilan wa laysa manahu isticrar li annahu lam yaqul askantuka aljanna li annahu khuliqa li imarati l ardi o wi haɗo tafsir o wi jawmirawo wi annabi adama joguto aljanna ka ɗum wonorde moɓorde e hoɗorde allah seniɗo wi ay ɗum tabitorde na ɗum tabitorde maɗa kanjum tafsir o wi walaysa manahul isticrar uskun ɗo laataki mana majum wato hande ɗum tabitorde a wonan toon ha foroy ngam jawmirawo wiray askantuka mi joƴƴinima e aljanna wi won an non noon wato mi wi ay mi joƴƴinima aljanna ngam annabi adama tagama er andal allah ngam o wona her leddi li imarati l ardi ngam amarnugo leddi walamma askana allahu آدم عليه السلام في الجنة بقي وحده ليس معه من يستأنس به ويجالسه فألقى الله عليه النوم ثم أخذ ضلعا من أضلاع جنبه الأيسر وهو الأقصر فخلق منه زوجته أو فخلق الله منه زوجته حواء ووضع مكان الضلع لحما من غير أن يحس بذلك آدم ولم يجد ألما ولو وجد ألما لما عطف رجل على امرأته قط
nden o wi jawmirawo seni ɗo wato nde joƴƴini annabi adama her aljanna goo annabi adama hori feere muɗum her aljanna wala mo o wondimo yewtiramo laysa maahu man yastanis lattanaki hawtade ma ko gewtiɗɗirawo mo o yewtidata man yastanisu bihi mo o yewtidata e muɗum wala wato wi jalisuhu joɗiɗanɗo ɓe mako wala her aljanna feere mako nden jawmirawo ɗanninimo fa alga alayhi nawma allah seniɗo wubiɗo e ngol dow annabi adama ɗaani nden jawmirawo hooƴi becco mako wato ɓurgo wato rammugo allah hooƴi dil an wecco min adla e nder becce jambi wuttudu mako narru wa huwa al aksaru kangal ɓuri rammugo nden o tagra wato jawmirawo tagiringal wato kore mako fa halaqa minhu zawjata allah tagi ar wecco annabi adama go kore mako hawwa nden o waɗi nokkure wecco go lahaman tewu yimɓe ɗo mbiya her gorko fu wuttudu narruɗo ɗo naqqisi beccal gotal o wi min gayri an yahussa bi dhalik allah hooyi ɗum o nanayi ɗum sam wato o nanayi ɗum annabi adama ko luutino mata ɗum min gayri an yahussa bi dhalika adam walam yajid alaman o matay na walla sam walaw wajada alaman to o maati no nawɗum gorko enɗata ko debbo mum deɗey lama atafa rajulu ala mra'atin qat goɗɗo enɗata ko debbo deɗey noon nden o summiyat hawwa debbo tagaɗo goo innama hawwa o wi li anna huliqan min hayyin hakada yaqulun o wi o tagama wato daga hay ngendam har geɗɗo goɗɗo gueto o hoosa o taga falamma stayqaza adam wakkati nde annabi adama fini min nawmi hirɗoygol muɗum wara aha yeeyi hawwa jalisatan jooɗiɗo ka ahsani ma khalaqa allahu ta'ala ka ahsani ma khalaqa allah wato ko ɓurɗu bana ɓurɗum woɗugo ko jawmirawo seniɗo tagi fa qala laha man anti o ƴamata an bo a moy nde o fini o tawi goɗɗo tagdi mbondi ɓurɗum woɗugo tagdi o ƴami an bo a moy se allah seniɗo waɗi debbo go wimoyo ana zawjatuk min woni wato kore maɗa hawwa qala wa limaha hulikt ngam ɗume an bo tageɗa qala o wi li taskuna ilayya wa askuna ilay ngam deƴƴa her an mi deƴƴa her maɗa wato kanjum waɗi wato yide wonata hakkude debbo e gorko wahtalafu ɓe luuri anduɓe yimɓe modiɓe tafsiroɓe luuri annabi adama jibbinaɗo her aljanna ɗo aljanna kaye aljanna gonka har lahira toon her asamanjina wato ko na noon kanjum o wi wahtalafu fil janna allati umira adam bi suknaha aljanna ka annabi adama joƴƴina her muɗum ɓe luuri wato ande yela ka aljanna ka wato ka umraɗo faqila innaha jannatun kanat fil ardi wiyama ɗum aljanna gonka her leddi on wato ɗum gonka on her leddi naka asama be dalili ɓe hujja annahu law kanat il jannatu allati hiya daru aw annahu law kanat il jannatu allati hiya darul jaza wa sawab lama ukhrija minha wi dalila to ɗum lattake aljanna ndumedam no to nadama ka o wurtintake no wato hande to ni ɗum lattake ɗum aljanna ka latti ka saare mbar jaari assawabu wal jaza bi manan lama ukhrija minha o wurtintake no wa ajaba sahibu adal gaw biɗo konngol ngol o jaabi her konngol jawmirawo ha wino ihbita ha jawmirawo wino ɓe gurtoɗo ɓe jippoɗo o wi wato o jaabi bi annal mourada ko woni muño minal hubuɗi jippago ɗo attahawulu firlitago wal intigal e sottago na daga dow ni o tawtiliri ɗum o wi wato ha jawmirawo wi jippeɗo wato ɗum sottago her nokkure hettira her wonde feere kandu wiyete tahawul bana konngol jawmirawo wino ihbitu misra jippe misra bi mana koɗe her ɗon ɗum warana wato ya qur'ani wal qawlu sahih konngol sahingol kam o hoyti arannewol annaha aljannatu allati hiya darul jaza ɗum aljanna wato saare ndumedam manni ɗum aljanna saare ndumedam manni toon annabi adama wato joƴƴinano wattawa biye mbar jaari man aljanna wato alaman o wi ngam arabiya ɗo famna noon li anna al alifa wallam lil ahdi ngam alifi ɓe laamu ha wato ande ha nasi al qur'ani uskun anta wa zawjuka al janna alifi ɓe laamu ha ton ɗo wato lil ahdi aljanna andaka kan aljanna andaka her julɓe allah bo kanka on darul jazai wa sawabi wal jannatu bayna al muslimin indakum wal janna bayna al muslimin ma fi kalima ukhra والجنة بين المسلمين وفي عرفهم التي هي دار الجزاء والثواب الجنة عندك حكون دي جول به كان كبيته واتو ande واتو har urfu واتو جول به كان كبيته دار الجزاء والثواب ساري واتو ande برجاري الجزاء والثواب بمعنى وقيل كلا القولين ممكن
konngol gongol wi kongo ɗiman ɗiɗi fuu ɗi riwatake ɗiɗi fuu heɓoto ɗum heɓoto ɗum latta ɗum aljanna har duniya man heɓoto bo latta ɗum aljanna ka lahira man fuu wala mahal fi fala wajha lil gaɗi wala dalila wato wala hucitorde taynorago wiya fakat ɗum aljanna ka ha aljanna ala ko bo her duniya aljanna gon ka her lesdi kanjum o wi kala gotel fuu mumkin wala hucitorde lil gaɗi taynugo her majum wakula minhuma ragada jawmirawo minha wakula minha ragada haysu shi'tuma jawmirawo seniɗo wiyata annabi adama ñaame minha wato wakula minha ñaame on fuu moɗon on ɗiɗo fuu wato minha her aljanna ka ñaame her maka ragadana wato hande ñamdu feesindu ay waasi an kasiran peesi ɗum ɗuɗɗum hayso shi'tuma har muyɗon fuu wato har giɗɗo nder aljanna fuu ñaame li ane ko giɗɗon fuu o wi kayfa shi'tuma yaake no giɗɗon fuu ñamre wamata shi'tuma nde giɗɗon wakkati fuu ñaame wa ayna shi'tuma nokku muyɗon ñamgo fuu ñaame wal maksudu minhu l idlak kono fete wato her umrore nde ɗum yofangoɓe fil akli her ñamgo min aljannati her aljanna ka bila man en ko luuti hakki illa ma naha anhu se ko jawmirawo seniɗo haɗi gotum tan kanjum wiyete konngol maako wala takraba hadihi shajara ñaame ko giɗɗon e aljanna fuu wakkati fuu no giɗɗon fuu ñamre no giɗɗon fuu wato ñamere no ko giɗɗon fuu se leggal ngal wala takraba hadihi shajara taɓade lekki ki yani lil akli her ñamgo jawmirawo wi taɓade lekki ki her ñamgo qila innama waqa hadihi nahyu an jinsi shajara wato konngol feere nder tafsir o ɓe mbiyo wato konngol man ɗo wari wato haade nde wari her jinsi leɗɗe man on her jinsi leɗɗe man on wato iri ɗe ka taɓade ɗum konngol gongol o wi an shajaratin maksusa leggal gotal sefangal kangal ɓe haɗa qala ibnu abbas tarjuman il qur'an ibnu abbas radiallahu anhuma o wi lekki ki wiyete hiya sumbula وقيل كونغول في الكرمة وقيل كونغول في شجرة التين وقيل هي شجرة العلم وقيل الكافور كونغو دي دوت مفسرين ولوي حالا سيفو لقال قال او هذا نيام غير الجنة سنبولا دم بدو ماني دم سميرة تو دم كسميرة كجنبال حكرة دم كرمة بو بدو ماني دم إنا بوجه دم بولاي الحكرة دم شجرة التين بو تين بدو نندي با إبه واتو شجرة العلم بدو لقال واتو العلم لا أعرفه ما المقصود بالعلم نون كافور واتو كونغو دي مودي be tokki be filli wato er artuno be wino banni wato kanjo wi waqila wi ama laysa fi zahiril kalami ma yadullu ala tabyini lataki ha zahiri bolle ɗeɗo ɗo wato hande lataki er zahiri bolle ɗeɗo ha alqur'ani ɗo ko handoto dow wangingo lekki man isla hajata ilayi ngam haaje jongita har sefugo leggal way newal li annahu laysa almaqsudu ta'arrufa ayni tilka shajara lataki no faye ha majum ɗo andugo wato hande jaati leggal man wama la yakunu maqsudun la yajibu bayanu maqsudan wama la yakunu maqsudan la yajibu bayanu ko lataki no fa ɗum bo wato hande wajibaki wangingo ɗum kanjum o wi shajara man wato wigo kasawal ɗo bawo tappi konngudi man accigo ngal mubham banni huwa almaksudu ha alqur'ani jawmirawo dugani ɓe wato ñamgo er aljanna koɓe giɗi fuu koyna leggal sefangal ko bo jinsi leɗɗe sefaɗe tata ɓadengal fatakuna sakko latoɗo min alzalimin nder toon yiɓe koye muɗum jawmirawo haɗi ɓe hunde hoore yani in akaltuma to on ñamigal min haji shajara in akaltuma min haji shajara to on ñami wato hande lekki ngi wato zalamtuma anfusakuma on toon e nafsu moɗon faman jawaza irtikaba dunubi ala al anbiyai qala zalama nafsahu bilmasiya nder ulama o wato dugnuɗo wato hande daknuɗo wiɗo wato hande waƴƴaki junubaji ɗum dagoto wato yer annabo en o wi nden ka wato hande o toon hoore mako bil masiya ɓe lutugo lakinnahu annabo en wato hande Allah seniɗo ɗo reeni ɗum annabojo atako gueddal kabira wato sagairuji bo to waɗi bo o accatake don noon jawmirawo seniɗo findinanmo her majum ni woni ko yimɓe sunna jogui annabo en ɓe renaɓe her ukkago kaɗaɗi wato kaɗaɗi mawɗi annabojo ukkata dow majum to lattake wato her sagairuji bo o wordatake dow man jawmirawo findinanmo her majum ɗo wiyete wato ande itigadu ahli sunna kanjum tafsiro o wi faman jawwaza irtikaba dunubi ala al anbiyai qala zalama nafsahu bil masiya wa aslu zulmi ko wiyete asli zulmu ha wato lungo arabiya wat usayi fi gayri mawdi'i resugo hunde hertana nokkure mare wiyete wato zulmu kala nde goɗɗo hooyi hunde resi hertana nokkure mare fu na babal man fu o toñake kanjum waɗi kefera ko ɓuuri hulnugo to goɗɗo rewimo rewatake deweteɗo kam wahdahu la sharika la Allah tan
zulmu wato kanjum wiyete shirku kanjum o wi wato hande liɓugo hunde wato hande inna shirka la zulmun azim wato hande masalan wato ha ɗo ɗo holli en resugo wato hande to en resugo hunde tan no nokkure man kanjum wiyete wato zulmu wa man lam yuzawi dhalika ala al anbiya'i ja'ala zulma ala annahu fa'ala ma kana al awla an la yaf'ala mo daknanayi annabo en mo daknanayi annabo en wato hande ukkago her junuba samsam bo o maniniri ha ɗo to hande nde wato o waɗi tarku awla wato hande annabojo o waɗi wato hande o waɗi wato hande accugo man ɓuri no handugo kanjum o wi wa man lam yujawiz mo daknayi dalika ɓolwa ɗum ɗum azunub alal anbiyayi ɗo annabo en jaala zulma wato o waɗi to yande ɗo ala annahu wato kanjum ɗum wato ala annahu ɗo annabi adama o fa ala huy ma kana al awla ko latti no ɓuuri handugo allah yafalahu ta o huwa ɗum no tarku awla ɗum on o waɗi masalan o wi waqila wiyama yuhmalu ala annahu faala hada qabla nubuwa konngol gongol o wiyo o huwi ɗum diga o lattaki annabajo ɗum bo ɗum konngol nder konngol ulama o fayin qulta to ni a wi an bo hal yajuzu wasful anbiya'i bi zulmi aw bi zulmi anfusihim qultu la yajuz an yudlaqa alayhim dhalika lima fihi min addammi to ni a wi yelaka dagoto a waddi ƴamol a wi dagoto annabo en siforeɓe zulmu ɓe to yandena ko bo to yago nafsu maɓɓe dagoto goɗɗo wiya noon na kanjum wiyete ɗum dagatako kalimawol man yofatake dow annabo en ngam yingore wato hande ɗon toon nakkisaki ɗon toon hanayi annabojo siforo noon ɗum karam ɗum goɗɗo wiyata noon bal julɗoma wato goɗɗo wato hande misalu man tomi woli a famay wato ko wani masalan to goɗɗo kefero silmi wala mo wiyata mo nda kefero no wato o warti julɗo wala no e wiramo kefero wato to ni o silmi o goɗɗo mere ni o kefero nden o silmi o naati islama wala mo ƴonitirtamo be wato ko o laatino nane sakko annabi adama fatalaqa min rabbihi kalimatin fataba alayhi dagata ko tina gam ɗum wari ha alqur'ani goɗɗo fotayi wato hande wigo asa o fotayi o wiya asa adamu rabbahu fa gawa ɗo asa adamu rabbahu fa gawa tona gam nasti on no o fotayi waddugo be insa'u mako noon kanjum o wi dagata ko yoftugo ɗum ɗo her annabo en gam ko woni her majum yingore julɗo non noon ma wato goɗɗo wiyata wato hande julɗo masalan wiyata julɗo masalan wato hande wato wiyata to ni o tuubi wiyamoyo wato hande o lattino kaza wato to ni o latti taba min ashirki fa huwa muslim fa azallaha shaytan qawluhu azza wa jal فأذلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كانا فيه وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين قال الله سبحانه وتعالى فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كان فيه jawmirawo seni ɗo tastini jeyaɓe muɗum wato o tastini ha to hawwa'u ɓe gorum ɗum ɗo kanjum wima ɗum yofatake ha insa'u ɓi adama dow annabo en te gam ɗum nasti jawmirawo taskini ɓe ha istazalla adam wa hawwa wa da'ahuma ila zalla wa hiya alkhati'a o tastini ɓe wato hande adam ɓe hawwa ɓe mortake wato yoniri ɓe ha tastoki kanjum woni boofol bolle man tammi wargo inchallah haala denal annabo en wa sayati lkalamu inchallahu taala ala ismati l anbiya'i o tammi wolugo ɗum nder tafsirure mako a surawol ɗahe to jawmirawo seniɗo mumi o tammi wolugo haala denal annabo en wal jawabu wato e jawabu amma sadara minhum har ko wari her maɓɓe har ko ƴeegi her maɓɓe kuuɗe goɗɗe feere wato hande kanjum o tammi wolugo jawabu man yaake to wari tafsirgo aya kongol jawmirawo wi wa asa adamu rabbahu fangawa fi surati ta surawol ɗahe kadi kanjum ɗum ta goɗɗo yofa ɗum wato tamma wato hande masalan wato annabo en ɗo isyanu man ɗo dow maɓɓe fatalaqa adamu min rabbihi kalimatin fataba alayhi jawmirawo seni ɗo wato mangti annabi adam wato ɗum ɗo wato ɗum koddira ɗum wato hande ɓe mbiɗo mbiyama hasanatul abrari sayyiatul muqarrabin hanayi goɗɗo wiya ɗo wolwa e salihi en wala siyama al anbiya misla hada kanjum o wi ɗum tammi wargo deydey ha surawol ɗahe to balɗe jottake a yiyan wato bayanu man ha toon inchallah fa azallahuma cheytanu anha cheyɗanu wato hande tastini ɓe wato tastini cheyɗanu tastini annabi adama ɓe kore muɗum anha her aljanna go bimana o waɗi makru mako o wurtini ɓe nde allah hoddirno ɗum daga nane anha addamiru yarjiu ila aljanna o wurtini ɓe er aljanna fa akhrajahuma nden sayɗanu bo sababu waɗi o wurtini ɓe mimma kana fi har koɓe lattino her majum koɓe latti her majum ɗo ɗum nema aljanna yani min annaimi ɗum woni o nema wa dalika anna iblis bolo aɗum ɗum iblisa
أراد موي أن يدخل الجنة بإبليس موي هانات الجنة ودنا بوسواس ليوسوس لآدم وحواء ودا وسواس واتو عنده حواء واتو عنده أو سكتنا النبي آدم بحواء دندن واتو رينو بالجنة هدينو فمنعه الخزنة واتو رينو بالجنة هدي سيدان ويلغوناتو الجنة قل تكر الله والغنغل فأتى الحي قل وراني بودي فأتى الحي قل وراني بودي وكان صديقا بودي دي لتك صديقا لإبليس دي لتك بشو براري واتو إبليس دندن وكانت من أحسن الدواب لها 4 قوائم كقوائم البعير فاتو بودي دي نابا بودي دويا الأنوي كايجو تنديني وي دون سو باجو سيدان والإبليس دي لتك دي قرن ودو دباجي دي دماري واتو عندي kolse nayi ɗiɗo mari wato hande masalan kosɗe nayi bana wato hande ngeloba wayni bana kosɗe ngeloba wa kanat min khuzanil janna ndi laatake wato nder renoɓe aljanna kayri funo boodi waɗandi wato hande ɗum ɗo ɗum qissaji israiliyat wato ɗum ɗo ɗum qissaji israiliyat wolwama ha tafsir ɓe ɗum nakla ɗum banni fasalaha an tudkhilahu ljanna den wato sayɗanu go tori mboodi go naadamo aljanna ɗum yukkunde fiha wato ande mboodi go naadiramo er hunduko mum fiha er hunduko muɗum wato ande den fa adkhalathu mboodi go naadi sayɗanu wel go wa marrat bihi wato ande yaldi ɓe wato ande sayɗanu go wato moɗimo saldi wato yaldimo alal khazanati dow renoɓe aljanna wa hum la yalamun alhaal ɓe anda ɗum qissaji tafsiroɓe ho ata ha banu israil wato hande allahu alamu bi sihatiya wato nde lattake artu e maɓɓe waɗi ɗum ɓeɗo kosa noon kanjum o wolwata banɗo wa qila konngol feere wi innama ra'ahuma ala babil janna sayɗanu wi wato hande annabi adama be hawa o yiɓe her dammugal aljanna li annahuma kana yakhrujani minhuma ngam kamɓe goo ɓe ɗon gurta her aljanna goo wato nden sayɗanu yiɓe ɗon wa kana iblisu bi qurbil babi sayɗanu goo ɗon ha kombi dammugal goo fa waswasa lahuma waɗani ɓe waswas wato 660 wato waɗani ɓe khayal nder ɓernde hawaji suɓe khawatir wa dhalika anna adama lamma dakhala aljanna bolwa ɗum de annabi adama waswasu man ɗo de annabi adama naatino aljanna wa ra'a ma fiha min an-na'im o yi ko woni er aljanna go ɗum woni o nema qala law anna khulda o yeli won do lattake er aljanna ɗo ndumedam le kanjum wato hande waswasu go yelago mako go seyɗanu intahaja fursa fantanama dhalika cheytan minhu seyɗanu go wato dahi wato yela mako o helino gonde ndumedam go seyɗanu dahi ɗum ɗo go atahu waranimo min qibalil khuldi herji hen ndumedam go ɓurna fu seyɗanu waranan goɗɗo er ko yiɗi wa qila wiyama konngol gongol bo lamma dakhala aljanna waqafa ala adam wa hawa وهما لا يعلمان أنه إبليس فبكى وناح نياحة أحزنتهما وهو أول من ناح فقال ما يبكيك قال أبكي عليكما لأنكما تموتان فتفارقان ما أنتما فيه من النعمة فوقع ذلك في أنفسهما وقتا ما دون بكونغول وي بني دون بواتو بيو وقت النبي آدم ناتي الجنة لما دخل الجنة لسيدانو go hebi naati aljanna seyɗanu go naati aljanna ɓe hiila muɗum dari wato ha ko mbi annabi adama ɓe hawa se wato ɓe anda wa huma la ya'lamani ɓe anda o iblisa nde o dari ko mbi maɓɓe go o woyi boyol catugol o boyi wato fa bakawana o woyi o limti wato hande o yurmini masine o waɗi niyaha wato niyaha her boyol limtugo masalan ɗum kaɗa ɗum her sariya to goɗɗo mayrama ɗo niyaha sariya islama haɗi ɗum niyaha ɗum wiyete woya limta wato hande mayrama woya limta seeɗan on fuɗɗi ɗum wato hande ahsanat huma boyol mako go suni annabi adama be kore muɗum sey noon kanko wawi kanko on aran wato hande woyruɗo irin boyol niyaha kanjum awwalu man naha aran wato hande sawtu muɗum waɗɗo niyaha limti nden ɓe ƴammo ko woynete o wi abki alaykuma miɗo woya on onon mi woyata ngam onon ɓe on maayoyan on sendira ɓe ko gonɗon nema ɗo kanjum yurmiyam mi woyata o wiyata alhaal bo wato hande na noon wato kanko o ɗaɓɓitano heɓra ɓe ɗo ɗum dars wato hande wi adama kalluɗo fof waɗan o wiya oɗo yurminama ha o sarre nonnoon sayɗan wayi masalan o wi abki alaykuma miɗo woya on onon on liyannakuma gam onon tamutani on mayma fatu farigani on sendiranma antuma fi ko gorruɗon minan nimati nema nden fa waga dalika fi anfusihima ɗum ɗo go ɗum seyɗan go wigo se ɗum ukki nder nafsu maɓɓe wi e gonga ɓe tamma wato hande masalan ɗum ko wima ɗum nasiha ɓe cuni gam majum
ومدى إبليس هلقو سيدلي ثم أتاهما لوري وراني ببعض بعد ذلك وقال ويا آدم هل أدلك على شجرة الخلد فأبى أن يقبل منه فقاسمهما بالله إني لكما لمن الناصحين ولوري وري باو وعندي بسوني دو حالما الناس دي نingel lori ngel wari ngel wiata adama yela ka wato mi hollete mi handete do leggal dumendam to ni a nyami gal ni a dumo to amayata annabi adama sali fa aba sali an yaqbala minhu no jabanamo se o honori inde Allah de o honori inde Allah go wi min o mi nasiyana o on mi biyo on gonga ɗum tan mi wargo ha suratul arafi faqasamahuma billahi inni lakuma lamina nasihin o hunani ɓe wato inde Allah kanko o oɗon nder nasiyanoɓe wi oɓe gonga kamɓe oɓe tamma goɗɗo hunani inde Allah fewan fakturraɓe estoraɓe majum wama zannaɓe gikka e faktarraɓe estoraɓe wato hunayere mako go wama zannaɓe gikkayno anna ahadan goto yalifu billah kadiban ɓe yikkayno goto wato hunoran inde Allah alhaal mum fewan ɗo kanjum waɗi wato nden hawwa go arti annabi adama yawugo li ango leggal go fa badarat hawwa ila akli shajara hawwa wato aritani fa yamgo leggal summa nawalat adam fa akala minha o li ani annabi adama bo ñamigal wato ni wato ɗon bo ko e mbiyata nder qissaji alaman قال إبراهيم بن أدهم در أحد الصالحين بوتون در صالحين ويت إبراهيم بن أدهم وياتا أورثنا تلك الأكلة حزنا طويلا وفي نيامان دي وورن دي بنيامي دو دمرون تيني إنن بيبي آدم سنو جونغو فاتو أورثنا تلك الأكلة حزنا طويلا قال ابن عباس ويات رضي الله عنهما قال الله تعالى جومراوي يا آدم ألم يكن فيما أبحتك يا آدم ألم يكن فيما أبحتك من الجنة مندوها عن الشجرة قال بلى يا ربي وعزتك ولكن ما ظننت أن عهدا يحلف بك كاذبا قال فبعزتي لأحبطنك إلى الأرض ثم لا تنال العيش فيها إلا نكدا فاهبط من الجنة قال جومراو ننواتو هذا ابن عباس ودي حديث وفي جومراو سنيدوي يا آدم an annabi adama yelaka har komi daknanima har komi hokkima har aljanna ɗo lattanakima ɗehorde har accugo leggal ngal o wiyata bala wodani wato o wi bala ii heyi ya jawmirawo ami hunarake teddungal maɗa se kay mi yikkay goto hunorto ɓe inde maɗa alhaal muɗum fewo kanjum o estiriam ɓe hunayere mako se jawmirawo hunori teddungal muɗum o wi mi hunarake teddungal am wallahi mi jippinte her leddi hoti a hewtata wato nguure a hewtata nguure her duniyaru her leddi bo koyna ɓe nakkidan wato hande ɓe saɗirma se ɓe mashaqa wato nden o jippina kadi fa o huɓiɗa min aljanna se non noon o jippina daga aljanna go kanko annabi adam o andinama ko huugo kuugal jamdi o andinama wato hande ko huugo kuugal jamdi sanatal hadid o umrama remgo fa harasa o remi wa zara o awi wa saka o yarni hatta ida balaga ha guesa mako go wato fuɗɗi mawni wastadda wato saati ka yoori ka ɓendi hasadahu o sodi guesa go summa hoti darasahu wato ande o fiika summa hoti darahu wato o jartika summa tahanahu hoti o nami gabbe majum summa ajinahu hoti o jiiɓi jibri majum wa habajahu wato o waɗi ɗum wato tam sese holli en kadi ñamdu bi adama hoyata se to to'ake kadi her aljanna bo o ñamanno mere kanjum on nakidago se o awa o remta o yarna nden wato o sodda o seɗa o jiiɓa o defa summa akala o hoti o ñaami ɗum falam yablugu hatta balaga min hul jahad o hewta ñamugo go sende wato hewtiyer mako torra wa fi riwayatin ukhra ha riwaya gotka feere an ibni abbas ko jaɓa ha abdoullahi ibnu abbas radiallahu anhuma إن آدم لما أكل من الشجرة التي نهي عنها قال الله تعالى يا آدم ما حملك على ما صنعت قال يا ربي زينته لي حواء قال فإني أعقبتها أن لا تحمل إلا كرها ولا تدع إلا كرها ودميتها في الشهر مرتين فرنت حواء عند ذلك فقيل عليك الرنة وعلى بناتك والرنة الصوت كان جو بها رواية قد كفره ibnu abbas radiyallahu anhuma annabi adama wakkati ñaami lekki go ki allah seniɗo hanno mo taw ɓada go jawmirawo wiyata mo an adama ko eftinima dow ko kuuɗa ɗo ko waɗi a waɗi ko mbaɗɗa ɗo nden o wiyata jawmirawo am kore am hawwawu on jaknaniyam ɗum o fawnaniyam ɗum mi jaɓanimo te jawmirawo wi wato hande mi ɓawɗitinanmo ko mi yangitiranmo dow o reedata koyna be doole wato debbo reediran be doole ma tona yiɗi sali fu o dañata bo koyna be doole noon to o dañi bo ɓinguel wurtiran doole mako nden mi waɗi o ilnani i am bo ar lewru fu marraje ɗiɗi sa e nden hawwa go se wulliti ɓamti sawtu muɗum wooki kanjum rannat
wakkati nden nde o waɗi noon wiyamamo kadi en malaika en alay kirranna woni dow maɗa senglago sawtu oye dow ɓiɓɓe maɗa rewɓe arrannatu a sawtu falamma akala min ashajara wakkati nde ɓe ñaami lekki go tahafatat anhuma siyabuhuma limse maɓɓe caami acci ɓe ɗum tan mi wargo wa suratul araf limse maɓɓe wato hande saami acci ɓe wa ukhrija min aljanna ɓe gurtinama aljanna fa dhalika qawluhu azza wa jal kanju konngol jawmirawo jaariɗo mawɗo wi wa qulna habitu badukum li badin adu jawmirawo wi mi wi jippe mi wi ɓe jippe yoga moɗon here yoga lattidi konne wa qulna habiɗu jippe badukum yoga moɗon li badin faade yoga aduwun konne jawmirawo wi jippe kadi her leddi zilu ilal ardi yani adam koɗe leddi an annabi adama ɓe kore maɗa ɓe iblisa ɓe mbodigo fo yani adam wa hawwa wa iblis wal hayya fa habata adam bi sarandib annabi adama ɓe mbi jippi ha kure wiyete sarandib min ardil hindi her lesɗe hindi ala jabalin dow hoosere yuqalu lahu nawd wa nawd bil lugha al arabiyya huwa al maylu wa rubbama la yakunu lugha arabiyya yuqalu lahu wiyetede nawd wa uhbitat hawa nden hawa o bo wato hande jibbinama bi judda ha judda en wiyata jidda asli judda bo wato banni ha lugha arabiyya bi dammi ko wiyete judda ɗo ɗum norol wadiwol wiyete noon wa iblis wato hande iblisa bo jibbinama bil ubulla wato hande min amalil basara ubulla ɗo wato ha wato non kuuje wato gure basara wiyete noon kaweji basara wiyete amal ubulla wato hande ayla woni her Palestine ubulla bo wato min amalil iraq kanjum bi min amalil basara wal hayya wato hande mbodi bo jibbinama bi asbihan ha lesɗe khurasan ni ba'dukum li ba'din adu onon wato jippu e goo on honnotiran yoga moɗon ɗum konne yoga yani al adawa allati bayna al muminina min durriyati adam wa bayna iblis konnago wonango hakkude mumini en ɓe woni o zurriya annabi adam e hakkude iblis al mal'un wa ilayhi al isharatu bi qawlihi azza wa jal kanju wato hayr majum on jawmirawo sappiri ɓe konngol muɗum ha alqur'ani inna shaytana lakum adu fattakhiduhu aduwa jawmirawo wi seyɗanu ɗo ɗum konne moɗon jogitemo o konne bo wato wardanan on her ko giɗo toon banno o wardari baba moɗon annabi adama e hubbul huldi kanjum wato seyɗan ɗum konne moɗon jogitemo o konne wal adawatu allati bayna zurriyati adam wal hayya e konnago gongu hakkude zurriya ɓe adama ɓe mbodi ɓiɓɓe adama narrata ɓe mbodi ha abada قال هذا بو وجاب ابن عباس واري ابن عباس حال بوله عن ابن عباس قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من ترك الحيات مخافة طلبهن فليس منا ما سالمناهن منذ هاربناهن وبينولادو الله صلى الله عليه وسلم wi man taraka on accuɗo alhayati boole o acci mbargo boole ngam hulgo ɗaɓɓutugo ɗe annabijo wi barrakere mako falaysa minna o lattaki mo amin ma salamna hunna ma kataba nun ma salamnahunna min sulhotira be maje mundu haramnahunna wato daga komin kabdi e maje akhrajahu abu daud walahu an ibn mas'ud wodani mo fa hadith wal ibn mas'ud wato gol ibn mas'ud anna rasulullah sallallahu alaihi wasallam qal wiyata ibn wato ande abu daud lahuɗo lorana abu daud o filliha ibnu mas'ud o winnulaɗo allah sallllahu alayhi wa sallam wi uktulu lhayati kullahunna faman khafa min sarihinna falaysa minni o wi mbare boole fufu ko moye miijake huuli batte maje annabijo wi o laataki mo am ngam boole ɗum torrojum kala wato hunde muusi ko torrata fo dungnama mbargo ɗum masalan bana jahe o wi wa fi riwayatin wari ha riwaya hadise ol uktulu lkibara kullaha illa aljanna al abyad alladi ka annahu qadibu fidda nulaɗo allah wi mbare boole mawɗe ka fuu se mbodi famarde daneri annumma wato ande no ndi wayi wato bana ɗum losol cardi laaɓugo maari boɗgel daneyel pamarel bana wato hande laaɓugo muɗum ba cardi ɗo kata mbare ɗum kanjum o wi uktulul kibara kullaha mbare mawɗe maje illa aljanna koyena mbodi famardi al abyada raneri alladi ndin ka annahu annumma kayri qadibu fidda ɗum losol cardi nden o waddi hadise wol muslim kanjum o sappirta bi harfil mimi an abi saïd al khudri anna rasulallahi sallllahu alayhi wa sallam qal inna bil madinati jinna qad aslamu fa ida ra'aytum minhum shay'a fa azinuhu thalathata ayyam fa in bada lakum ba'da dhalika faqtuluhu fa innama huwa shaytan
حديث والمسلم والأبو سعيد الخدري ورتني في اللي يرى النبي صلى الله عليه وسلم وين لا الله يونير مدينة المنورة أربرني النبي مدينة وبجنازي دون شلمودي جنازي دون مدينة حقيقة سلمي توني أنجي واتو بوت إير مدينة أنجي هونده تانجاوين برغودum dumtine ɗum matine ɗum bakin yalɗe tati on farra ɗum be Allah to ni ɗin wangani on ɓawo balɗe tati ɗo ka ɗum mbodi kadi mbare ɗum to na noon ɗum sayɗan modi ɓe hewtitini be gure goɗɗe funa woɓɓe mbi wato berniji goɗɗi fuu mbodi er suudu wato hande dumtine barre to ɗum lattake sayɗanuwol to ɗum lattake wato ɗum ginnaji ndi dillan ndi sahan ndi dilla to lattake na ɗum ginnawol bo mbaron ɗum kanje hadisewol muslim wi woɓɓe hassasni ɗum herɗini ɗum be boɗɗe madina o wi woni er madina ginnaji قد أسلموا حقيقة تلمودي فإذا رأيتم تني أنجي منهم واتو هير مأبه شيئا هونده فآذنوه واتو ماتني دون فرد بي الله دون ورتو هير مودون تني هنده وفي ثلاثة أيام بلتتي فإن بدا لكم تني وانغني أن باو ماجوم بعد ذلك باو بلتتي فاقتلوه شيطانين بريني فإنما هو شيطان والنار مؤمنيجي وفي رواية فره إن بهذه البيوت أوامر جناجي دوائلي تروبي واتو ننده بوده وفي إن بهذه البيوت أوامر ونير سودي دي أوامر غنو دم سودي ونيو جناجي فإذا رأيتم منها تنيوني هرماجون شيئا هونده فاتو فحرجوا عليه ثلاثا فاتو عند بille فنيدum فريدum be Allah bakin de tati فإن ذهبت دم نتي دم دلي ما ودي وإلا تدم دلي بفقتلوه شيطان دم بريدum فإنه كافر دم شيطان ولون دم فوريدum هولي أن يودي خدرو هر بوده ودي بوده غده ونن شيطانوجي ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين rawi ata ɓen jippu e goo annabi adama ɓe hawwa ɓe iblis watabi ol iblis o wiyata wato wodani on her leddi mustaqarrun tabitorde ay mawdi o qarari nukure tabitorde har tabito toon wato nukure leddi ndi holli en ɗon ɗon wonorde ɓi adama ka wala har o wonata ko luuti dow leddi de jawmirawo wi walakum fil ardi mustaqarrun e ko woni noon ɗo ala ulamaul balaga taqdimuma o takhir o wiya walakum mustaqarrun fil ardi wato handingo fil ardi ɗo wona hasru woodi wato ɓi adama her wonata kam wato leddi on wonorde maako wodani won her leddi mustaqarrun womata on e beltinari bulga tun wato ko wiyete bulga ɗo hunde nde goɗɗo ñamata he'ata ɗum wato hande ko he'ata o ñama luttata wato ma yuktafa min al aysi wala yafdul kanjum wiyete bulga wodani on beltinari o mustamta on e weltinorde ila hinin faade wakkati wato ɗum weltinari her duniya gam duniya bo jawmirawo inni ɗum ɗummatawu a meeɗa yigomo duniya heeƴi ko heɓi pat ummatawo her ma ko yiɗi ko ɓurata ila hinin ha wakkati goo ila qidai ajalikum ha wato hande ila wakti qidai ajalikum ha wakkati timmago ajalji moɗon wato jawmirawo ni o wi wonorde moɗon her leddi wato ko woni her majum mbo ummatawu ɗum beltinari noon kala mo Allah hokki duniyaru ko a yi pat ha ma ko kam he anay musam jawmirawo inni ɗummata jawmirawo gonɗi her majum kanjum o wi ila wakti qidai ajalikum fa wato wakkati timmaki ajalji moɗon قوله تعالى فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه إنه هو التواب الرحيم قال الله سبحانه وتعالى فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه إنه هو التواب الرحيم يوم راوية النبي آدم تبك كلمات هر جومم فتلقى آدم النبي آدم تبك آتو من ربه دقا جوم كلمات كلماجي الله أندني مو واتو توبري الله جبي توب ماكو يافكمو جومراو مو إسفاجي مهارو وي إنه جومراو كم هو التواب كم كون جبو توب الرحيم كنو جاب مولum kanjum ɗum wato kalimaji ɗi ɗi Allah seniɗo longini mo tubri ɗo kanjum ɗum wato hande ɗum hakkude mako be jawmi ko mana zalika kanjum waɗi goɗɗo lencitanta wato hande annabojo ko fota jawmirawo sarra hande taba alay wato hande ɓe jawmirawo wato hande longini mo kalimaji yo jaɓi tubu mako kanjum o wi fatalaqqa wattalaqi huwa qabulu wattalaqi ɗo kanjum o wi wattalaqi ko wiyete talaqi ɗo huwa qabulu kanjum wiyete qabulun an fitna wato hande qabulu wato jabki wato hande kanjum o wi jitam sotti hande fatalaqa adam ay fatalaqqan annabi adama wato hande fatuluqqina longinama wattalaqi huwa qabulun an fitnatin wa fahmin wato kanjum woni taɓɓago wato jaɓago hunde her hakkilo e faamu
jawmirawo famnimo kalimaji ɗi o wiyata ɗi latto jawmirawo jaɓanamo tubu mako wa qila wiyama talaqiɗo huwa ta'allumu ekkitago min rabbihi daga jawmirawo mako kalimaji ay kanat sababa tawbati kalimaji man latti sababu wato jabki tubu mako er Allah wa qila wiyama inna tilkal kalimat iya ton maɗa kalimaji ɗi annabi adama wiman hiya qawluhu kanjum wiyete konngol maako rabbana zalamna anfusana ka jawmirawo jolni ha suratul arafi wato rabbana zalamna anfusana jawmirawo amin min toyi nafsuji amin toni a faranayi min junubaji amin min lattoto nder yimɓe rusɓiɓe kalimaji ɗiɗo wato hande annabi adama wi e kore muɗum jawmirawo jaɓani ɓe tuubu waqila wiyama hiya kalimaji ɗi o wiman ɗo la ilaha illa anta subhanak wa bihamdika rabbi amiltu su'a wa zalamtu nafsi fatub alayya innaka anta tawwabu rahim la ilaha illa anta subhanak wa bihamdika rabbi amiltu su'a wa zalamtu nafsi faghfir li innaka anta al-ghafurur rahim la ilaha illa anta subhanak wa bihamdika rabbi amiltu su'an wa zalamtu nafsi farhamni innaka anta arhamur rahimin ɗo ɗo wiyama banni kalimaji ɗi on wato o toriri jawmirawo ɗum kalimaji tilimɗi ɓi adama wato hande toroto Allah seniɗo jaɓana ɗum kalluɗe tubu muɗum moytana ɗum kalluɗe muɗum kalimaji man o wi jeweteɗo fu wala se an jawmirawo jeweteɗo fu wala se an sennekima e hawtugo ɓe yettugo maɗa jawmirawo am mi huwi kalluɗum mi toñake hoore am jab tuubu her am an woni wato jaɓowo tuubu kinnowo jeyaɓe muɗum deweteɗo fu wala se an senneki maɗa e hawtuki ɓe yettuki maɗa jawmirawo am mi huwi kalluɗum mi toñi nafsu am faranam junuba am an woni jaafowo suddowo ayiɓe kinnowo jeyaɓe muɗum deweteɗo wala se an senneki maɗa hawtuki ɓe yettuki maɗa jawmirawo am mi huwi kalluɗum mi toñake hoore am hinnam an woni wato kinnowo hinnowo yurminoɓe fuu kalimaji ɗi woɓɓe mbi kanji ɗin o wi kan ɗum her julɗo Allah mandoɗi tororo Allah hinnaye wa qila konngol feere wi yo qala adam annabi adama wi ya rabbi ara ayta ma ataytu ashay'un ibtada'tuhu min tilqa'i nafsi am shay'un qaddartahu alay qabla an takhluqani qala bal shay'un qaddartuhu alayka qabla an akhluqak qala ya rabbi fakama qaddartahu alayya faghfir li konngol gongol bo wi banni kalimaji ɗi o wiman ɗo o wiyata jawmirawo ya annabi adama wiyata ya jawmam yeccimna ko gaddumi wato ɗum woni ko gaddumi wato hande ñamko leggal ɗo ma ataytu ko gadmi ko huumi ɗo ɗum hunde on min fernidena her jiha nafsu am ko bo ɗum hunde nde a hoddiri dow am yeeso dogo yeeso a tagayyam jawmirawo wi aa ɗum hunde nde mi hoddiri dow maɗa yeeso mi tagayma o wiyata ya jawmirawo am bana no a hoddiri ɗum dow am bo yafamde suddanam ayiɓe am wato ɓe mbi banni o wi wa qila wiyama yo kalimaji ɗi o wi Allah seniɗo yafimo ɗo anna allaha taala amara adama bilhajji وعلمه أركانه فطاف بالبيت سبعا وهو يومئذ ربوة وهو يومئذ ربوة حمراء ثم صلى ركعتين ثم استقبل البيت وقال اللهم إنك تعلم سري وعلانيتي فاقبل معذرتي وتعلم حاجتي فاعطني سولي وتعلم ما في نفسي فاغفر لي ذنوبي woɓɓe on mbi banni on o wi ɗon bo jawmirawo seniɗo umri annabi adama hijjoygo en andi hijjore bo ɗum moytan kalluɗe to ni hijjore hijjorama ba hijjorte ɓi adama wurtan junuba mum bana yande daya hijjore moytanan ɓi adama kalluɗe muɗum woɓɓe mbi noon annabi adama Allah umri mo o hijjoya andini mo ruknuji hijjore o ɗuufi suudu kaba sori jeweeɗiɗi yande nden suudu kaba o wi ɗon dow caɓɓel boɗayel ni kanjum wiyete rabwatun hamra wato dow wato hande wato yolde wato woɗere ni rabu waɗo martafa min al ardi wato nden on nabi adama juuli darɗe ɗiɗi ɓawa ɗuufugo suudu kaaba go nden husiti suudu kaaba